ɓe ñammina ha kaara ɓe jarnuma ha ɗemɗita kono dokkal ala ɓe dokkata kalis ɓe dokkata tagaɗo joni taade wayni min kam gonolam toon ɓurinimi lapata mi rutto somi ruttima min mbaɗa wawi andude no mbadde mabɓe tan han wurde e mabɓe eyi fundirat mabɓe tan han wurde e mabɓe simo gurdamam toon kam so Allah ene wana ɗo moƴƴi ene welna so Allah gallo kam ene moƴƴuno yam joom kadi so Allah omo toppitinomi eyi omo hirjini kam so Allah wadde noon Allah e sago tan mi rutto ngam mi ƴeewi hunde tan wayata joom mbiɗa o ko moƴƴ moto an wi moƴƴere joom hol bon joom mi aran ɗon mbeɗa yeeya ceerno Mamoudou Leƴƴi e jeemi ɗon ceerno Mamoudou Leƴƴi gaddumi ɗon leƴƴi jinneji ceerno Mamoudou rewiyama hattotumi ɗon leƴƴi jinneji mi mbirum ɗum ni wonno waɗirani noon jinneji pijir ɗum pii ɗum ha heƴƴetti hen refi e caggal mum garimide ɗon e ɓiɗɗo biteɗo hono mbinoɗa moni kadi joom ɓiɗɗo biteɗo joom on kam sa moƴƴi ɗum mide moƴƴinanimo ko jaasi o terdima jaasi o terdima oyi tan komi bandi bam makko ko bandi minen fof komin bandiɗo o terdimi jaasi o leɗɗo nattu galle te min leɗɗam tan jogui mbeɗa yeeya te Sénégal didorno koye galle mabɓe tan jeeyami lekki wonno ko bam makko komi sihade Allah no waddi amen ɗum noon kam mbeɗa andi ɗum e galle o sono ɗo noon jiwɗa noon eyyi bisimilla min de ɓuuri wona ɓuuratam de ɓiɗɗo biteɗo joom on de sa wurde majja kam de on kurko bonɗinede on ko bonɗinede ko nen kom haalda e ceerno Mamoudou on nehaka baba on nehaka jaasi mbiɗa de ko jaasi o yaltinimi o terima ha mi seeɗa mi fergiti seeɗa mi yana kanko cabbitano jogotono o jogotono ko jaasi o yaltininimi ko jaasi o terdima ko jaasi o terdima no fewi idi ko jaasi o welni haw yomo soppami dogmi mi dog ceerne nder leegal no dog sukaɓe fof jeeb sukaɓe fof noon darin jeeb ceerno dog jangge jaam noon ɗum kam aɗa andi kam somi yii neɗɗo mbiyo on yaa toon kam joom de kam min de mi joomakimo kam eyi soko Allah kam eyi joom kam mi joomaki ɗum te somi tawi ɗe joom yettete kadi hay somi haalani gandumi ko kadi mi tawitaki par ce que joom wona moƴƴo ala pourtant wayan noon de mbimi kal bonowo nedi walli ko joom bonnedagal joom wali boowal joni mbaɗa ittude téléphone mi ƴeew eɗen mbawi ƴewde no dañi tan dañirte itti ɗum deeta haɓɓerde e nokku heddaki so iwi téléphone ma eɗen mbawi dañde ɗum banggue goɗɗo holno pranda joni ko mbaɗa ittude téléphone foof aɗa wawi dañde ɗum dañirta ɗum no waɗi noon to natta to ganda aɗa wawi dañcude vidéo aji ma foof to wa dampata ko holon ɗum hoɗo keɓɗa ke woppude mi juuɗam rek mon litti ɗum so Allah jaaɓi so nden yonti nden dañ kayri gallo nden dañ kalis kewɗo an ko kaldude en guilanden ha joni min memata 800 000 no famde en ana anke guilanden ha joni ko kaɓɗen guilanden ha joni ha ɗo en eɗen mbawi dañde ko ɓuuri ɗum ɗo eɗen mbawi dañde ɓuuri 3 millions sax min kam hoɗata guila woɗɗude yaade police sax wala police woppu haala police ay debbo a dañi fit sen dañi fit rek min mbawi yaade min mbawi dañde ko ɓuuri ɗum an galle ma mbo mbinɗa guilende a kay ko kalanda yimɓeɓe fof kam daño galle ngala hande gona joni ko kalanta yimɓeɓe mbaɗami kanko finanimi joni dal lijjiren vidéo sen lijjiri vidéo on ñantat ha yooɗa jaaha galle maɓɓe sa yi galle maɓɓe mbaɗama menacé mbiyama en kaldano ni sa waɗimoma menacé mo hul mo totta ko ɓuuri ɗum suusi ɗum galle maɓɓe a wawa yiyade galle maɓɓe sa yi galle maɓɓe so waɗimama jak gorko ko ɗum tan o añi sa waɗimama jakka hannimom ko mbiɗa ko mo waɗ ɗum kadi kulide cuusel data kon ala probléme mama imami ya waɗ ɗum omo jogui haalis hana kay ko ɓuuri hayso ko famda no famda ene mbawi dañde 10 millions sax so dañi 10 millions aso million ngaji tati sa totta kam haalis o ɗo ɗa no famda ani ko jimmi jaggaɗo mba dañen sohla mbawe liddide goɗɗum ittata hen seeɗa rek ala jarani so 300 000 o ƴetta allah liddiren ɗum ndax ɗum ɓuuri waɗi kam ñor ɗum no waɗani kam taw ñor eɗen gandirde mbaɗa ko bawkude ni allah jarani mbiɗa jogui way ɗum no famde an ko kaldude guila nden ha joni ala ko jogoɗa sownaɗo
wala problem ko wat wala problem fade ma wada ngartira video inshallah video mun ngi jiddu jigi gor sey la mangarna ke internet o sunyi mun ngi jiddu fof sunni diri ngalen badando inshallah dilu en tant que wa wonde mbawen hebde haliso gina jaal police min demandra ɗum no sola anno kam manana ko neɗɗo kiccuɗo kam kadi o jogotono kam cabbi jaasi kam o meeɗa jogade jaasi eyyi joni noon taɗa wi ni mami yami humpito min laara hunde wayi bisimilla yalla nawol mbiɗa Mamoudou ko heptima ɗon Mamoudou ko mi tottuno ɗum leɗɗe jinneji kalami ɗum no waɗorte fof waɗirani noon jinneji jagui ɗum pii ɗum woni fijirde ɗum o wi kam ɗon e mbimama nda daɗi ndendori manda daɗani ndendori manda fof ko haalannomi ɗon eyyi joni noon kam ceerno Mamoudou kam ko jinneji pijiri ɗum ɗum woni ɗo joni mbeɗa andi ma yiiɗi yo cafrowo e par ce que mbayramne kam memimo no feewi boom memama de o memama joɗa ko sono wona e rutiro wona e haalde kay goto anda joɗa ɓoye ummo wona e am ɗo jinneji mbi yo am eyyi ɗum noon kam hanti kam diwi gandalam hanti joni noon mbimi ma wurde joom mbiɗa mamin gurdu so Allah lamɗo jaaɓi namin gurdu baba min de kam sa jaɓannomi a jottonon tan ko dañƴen fof nden mboɗo wowi joom on kurko accu tan mi rutto Allah jarama gondigal men so Allah sofani kadi añani so Allah a toppitimi nottu mbaɗa toppitini a waɗimi kam kadi no poɗɗa waddimi ni eyyi joni wadde har ko noon mbiɗa aɗan yiya eyyi kalɗo mbaɗa woni kam mbasi tan ya wuure gonga par ce que gonga tan wattindata eyyi tinnoɗa noon so yeehi eyyo a jarama kono wadde eyyo a jarama ruttor galle to galle joom to alay somo yaha toon ko jammon toon ɓe kokkata kalis kam kono kam aɓe gurnuma kam ɓe gurnuma ha guura tottuma ñaama tottuma jara wona ɗo moƴƴi kono kam ɓe dokkata tagat joom kam rokkata tagat yummo kam kadi ko heeɓi fof ko Mamoudou tottata so Allah kanko de ko jaltuɗo seeɗa ko jaltuɗe moƴƴi walla kanko basi ko waɗɗa no feewi de kono joni ha wawi tan show bisimilla ma Jangan tongka. jam ɓolde Ɗin koreji mbaɗi jam tan ni mawɗum ni jam tan yettode min Ndiaye Ndiaye inde nde min Salamata Ndiaye mbiyete Salamata Ndiaye min ko Pullo Ba Fulba jeyɗa e guure min ɓe jeeya hayre en doɗel en men an noon min hedde kote Nammare jeeya Nammare ndeysaan ko noon eɗen ke koreji nan toon bisimilla ma mawɗum ke jam tan ni mawɗum jam tan ni ɓol mawɗum jam tan bisimilla ma kadi kadi mo wallahi Mamoudou kam ko koreji mum walla oɗon nandi de ayi de bawde babiraɗo moƴƴe yam rek ndeysaan ko ala probléme wala probléme de moƴƴi machallah joni yalti ɗo noon joni tawmaɗo salli joni yalti nande Mamoudou de ayi amin nani bawa moƴƴi noon baba Mamoudou babi moƴƴi noon sehilaɓe aussi ko sehilaɓe de on ko si gorgolam gonɗo e galle o kasi wallahi ndeysan mais ha jiɗɗo jam wala gañi ɗum ka Allahu akbar. Wa olera dumi. Mashallah. Cum. Wallahi pullu ni wat. Barke Rasulillah. Pullu hande ɓuuri e gallo. Ɗum ɗo wayri dañede e gallo gilli baba min huuri. Ay o galle min jiiɗa.
Abu Juba rewi ɗo Bamma rewi ɗo kal ngendi yanke Haalpulaar rewi ɗo an tan heddinoɗo ƴeew debbo pullo vrai haɗum wondu pullo ma tuppo pullo tuppot ha wayno jaari sal walla daña classe ha mbayna Ummi Dieng walla mbela jijam ha mbayna Aissa Awan walla moƴƴa ha mbayna Kuro Sow eyyi pulagu handi min hande mi weltimum hande pulagu ɓuuri e galle o hande suku hande banam debbo ya wuuru markina mi haalanma anecdote goto waɗi hitande wotere babam ene wuuri ndeysaan wi fawɗoyde ndeysaan gay jeeɗi o fowi nenam o wi nenam sa yi tuppiyiɗa mi rokkuma ɗi gay jeeɗi aɗon giyami fawnim hen gogoma de wi suusa tuppade te yiɗa tuppade ma halla ko pullu Dakar non wona ɗum aɗon pinal sa yiɗi pinal vrai tawi ful min wima sa yiɗi yiide yontaade yibbi feeɓe machallah ya ƴeewoye fuuji min saha aɗa ɗum musat kam mi yahata mbeddo tan mbi kam taw komi séréer ko on tan jiɗen warɗo hooram mbima hakkundame Allah mi salmini mi juurim mbeɗen kam gallo min tan garɗa ɗo ƴeewde ɗo gallo ɗo en dañ jogui maqama an debbo bay ni arɗo e gallo e ƴeewɗum joni haalnam garɗa ƴeewde holmo garɗa ƴeewde Mamoudou de ko jeeyo an ke wona pullo an kay comme jumɗo wona pullo ittuma e pulagu sati pullo sen ƴeewoy neɗɗo ƴeewiyat ko jontaɗo ƴeewiyat ko ndanani pinɗi jogui personnalité hoɗum woni ndanan Mamoudou de ɓoccodi ɗum funtuma e Mamoudou ɓuri yoɗo ay kurus mo jogɗo o juulta kurus o funtir heewde o juulta wallahi won seeɗa man hoɗatitame haalda non yo won seeɗi aɗa anndi Mamoudou kañum juulta o juulta o hoorta mi hortake non min dal adda si yagaram baram non a waɗi gonɗam bisimilla a rokkam ndiyam jaɓɓa ɗum noon ɗerɗamde weli wona bonni ɗum mbaɗata e Mamoudou hunde tan heeɓ ɗay Mamoudou ode ibawal wona Mamoudou so nani reedo hande bi Mamoudou on jalta gallo ma wona ko woni won problème nayi Mamoudou humani gorgolal Allah dal no waɗi tan kanko dal wiɗa on tan e ko woni kira sukaɓe hande bonnede on humani yummakko on wonani jam men ñalo on dal humuta Allah degol humde gildow kanko jaɓani ɗum de no saw makko kam Mamoudou yummakko ceer sukaɓe hande kulfuni de ayi de ay ko susa joni hirani yummu ayi min fera yiɗo bon on ko lande ɗum jawrta ɗum Allah o jaɓani de ko ɗum jawra Allah Mamoudou kam sa addi haala mum tan a bonni hakkude ma ay ɗo joni sa renaki min kala ɗo so yetti bawlo wiyata sukaɓe hande wonɓe mayde neɗɗo hirani yummu kanko de kam kanko e Mamoudou kam ɓe korima tan fewɓe kamɓe ɗiɗo kay hakkude maɓɓe no hurmini ko salamu aleykum abaɗɗo ɗon ceeɗi jam tani mawɗo alhamdulillah jam tan mi heftinande salamat mbiyete salamat Mamoudou nder mi ƴeewde Mamoudou ko caggal o wonno koye nota téléphone jom suudu ƴeewa makko o nota bisimilla ma bisimilla ma
on kam Mamoudou arani haaju jo arani ɓoye téléphone makko de an kam mataw wona maaro mbaɗanɗa ceerno Mamoudou hannde de goggo gertoɗe ko manki liɗɗi kam haala mum haala ne kam maaro kesi men mbiɗa woodi masani a waɗi bon so ala gertoɗe wa noddude kam e lawol ko mbiya kam yom sodanamo hayso ko heeñere mi addanama noddima hono mi heɓanima de hande de haydara feewa bisimilla ma ala bisimilla jot o fado gono ma nana yaade oɗo arani ha joni oɗo maade nana ya min ke koɗa mo hande ko issimi quoi jona yi payanol ma ayi arani ha joni ore ɓoccode sa yimɓe o ɓoccode a nodda ɗum téléphone mbiya taw aɗan galle ma walla ala galle ma ɗum kam herantako puɗɗa ar ɓoccon so ari galle mum a tawata ɗum ɗo nes ni woni a wano walde eyo a jaram nani kaali ɗo merci beaucoup jaram yo suuɗo cuuɗoɗa ƴewata to ƴewami galla min anda ƴewami ɗo e sabu ƴemmin min ɓaajima arata ɓaajimi arta mbiɗa ummo noon tan mi ara mi arani an ko farmatawde nder galle ko adduma ɗo joni min amma jigga addimi ɗo kam Amadou kalanɗa ko hannde an kam ka jarnoɗo walla ko hemma yi debbo pullo bay min way mi tan jilto min mi meeɗa yirudema o façon min kam komi naƴƴo tan aɗa malama noon secret debbo pullo sa yiɗi yeeɓe tuppo an minen judde jeelen ɓe gonɗa e toon is onon wona rewɓe on ndewi dotten kono wona rewɓe ɗum jiimi hannde kam komi payitiɗo ko façon ma o goto haqqono ma an hannde aɗa yewtude e bane gorko an ñande garam galle ma ko gaddum haysa fuddi kam an haysa ɓuri kam hakkille ɗum dañi koɗɗe ma haqqil kalam ɗum an gettoɗam ñammin ma mbiya an wisamin ɓolo wisamin an ko galle ndignoɗa kam galle mbinoɗa kam ɗum ɗo hay so hay teere ɓolo sooda joni kono teere ɓolo sooda ɗiɗa min ka hanɗino vidéo nan ɗo e téléphone ko ƴewanoɗo code bayam toon toon vidéo o non ay dimo noon ay dimo yo won dimo tan min komi dimo min tan woni dimo yo won dimo tan an ala komi waɗananima aduna yo a sikki mi heɗoma min a waɗo expliqué sa mi heɗoma mi heɓtako de banam gorko gongo hannde ko jiimi ko min mi meeɗa yerudemo ni ko jibinami de hannde dande makko ne nammini no diwo koɗo Mamoudou wi o yaltomiyomo dus mbimami ndow naati o galle min cikka ɗum hannde ko mandillo alhamdulillah rabbil alamin Allah waccimo hannde mo yaha mo yiiwa rewɓe hakkille makko no wona jam o dañi mo yiɗi hannde noon par ce que debbo kam ɗiɗo kam natti ɗum faam wima wonno wi a wawa haalde tan heɗoma haala ma mbawɗa haalde jikkoye naɓɓo min heɗotako bon wona ɗum ni ɗo wala ɗum ta ko vidéo o neni wona kam ala kalanɗa ɗo hay kalmen sa ɗiɗimi haala sawarani han joni a joni seɓanaji hay ko mawɗani o danani ayi oɗo o dana ko seeɗa kono nde suudu o wonat tan koye haalde ɗi kumbuɗe o haala ko haalanɗa hoore makko min wonata e makko mbeɗe mabɓa hami tan ɗoɗo orde o dana ko seeɗa haɗo ɗumin aɗa andi ɗum ɗo ko yii ko jinni jinni wona neɗɗo ko wawi ɗum yiide hoore mum deeƴa de
tawi o sellani poɗɗa ko ummade nawamo to seeranɓe ɓe ɗum ɓuri sirtude to hono neen hannde a ƴettat jawdi ma mbaɗa e seeremɓe ɓe poɗɗen wiide ɓe noon taw haaju ma humtaki hannde heewɓe ngarata mbimami no mbawi ƴettade juuɗari ma ƴettade dekke ma badde bolori an mbaɗa hen taw noon ɓernde ma ɓuuɓatake ɗum ko ɗum tan midi kono a haali fof seeranɓe ɓe wona gotum wawɓe nanɗon ɓe mbawaɓe nanɗon funtoɓe nanɗo ɓe funtataɓe nanɗon an kay eto tan nawa nonnono e ceerno sah ko jooɗotoɗo e galle mum yimɓe ngara taw ɗum kono joni seeranɓe nana mbakki sakkosa mumen nana mbaɗa audio ji mumen nana mbaɗa ɗumɗoji mumen ngare komi ceerno koɗe ɗum wulbini kam tan hono wona goɗɗum aɗa famani ceerno e ceerndem wona gotum yimɓe ɓe tan jiɗɗum nandinde kono ɓe nandani tawi kadi ɗum wona gotum ko mbiɗa kode ko gonga ɗon nde ham hankadi taƴi fiɓala hankadi Mamoudou oɗo mo jiiɗi cellal makko mi sikkani ɓernamde ko gase noon allo eyyi mbimi an kay ko an cabbimi guel nden ha joni ko an fanmi to gonɗa a fewni wona fewni eyyi course jaɓe ujunere o on ko on cohlumi adnanmo ko an tan cabbimi guel subaka ha joni min paari kala ko mbaɗɗa ɗum waɗi ko an tan cabbimi to gonmi ɗo ar kay ko an cabbimi anani ar e addanama ey wona waɗi no hannirta ni jaɓe ujunere de mbinumam jaɓe ujunere on aɗan ko on pileme dandam he e addanama on ɗum kay fala kalamu ɗum kay ala bor ala base addu tan an addu ɗo ɗum eyyi saljeɓi eyyi saljeɓi e joni kadi wonko jinmi haaldema seeɗa kadi mbaɗna ballama hen joni mbimi ko jiɗɗo gara jaada yam wona almudam ndewa caggalam kala ko mbimi tan ko ɗum mbatta nani hoɗat hay kiti hoɗat ɗum hay probléme goto hoɗat ɗum jaade tan min e ma tan gona almudam kala ko kalmi kala ɗum mbatta min kadi andi kala liggotoɗo min kadi andi kala liggotoɗo majji mbaɗa fete majji kala liggotoɗo joni saha woni ɗo walɗo tan ha weeta tan koota e wonna ɗum tan sibala nani anan ka neɗɗam ka musidɗam gila nden ha joni ko man liggottoɗo wonna ɗum no tan ala min jagganimo ɗo moɗo andi kala liggotoɗo jagganimo ɗo a wala tan ha weeta so wiyeti koota wonna ɗum noon tan anen e waɗ ɗum ɗon eyyi ɗum kay moƴƴi eyyi joni ar tan potten ɗo biti jibi ɗo potten ɗon eyyi potten ɗon ar ala ma heeb mami totte ar tan hitti ganduɗa tan manda fof o boni woni kay yimɓe mami yaha tan madde jaɓe ujunere o mi loggu ɗum e dandam he tan mi hanɗikino tan hami hangue nde wonno kamɓe tan ɓe ganda